assalamu alaikum denɗangal mbimi e mbimami e kala ko wawɗo wonde o innama jaam ñalli e moɗon ɗo e émission meɗen nantodiren pulago ono e musidɗo mon bandirawo mon Khadijatou Diallo ɓuura andirede Diha kay waɗanta o émission tous les samedis 17h30 ha 18h30 ɗo e Jama TV en salmini denɗangal mbimi e mbimami kala kadi ko ɓiɗɗo pullo wawi wonde o innama bisimilla makko o noddama ɗo par ce que ko pulagu noddi ko fuladu noddi si ɓiɗɗo pullo noddi enen pulagu ɗen foti immade daroɗen nangodiren ko noon par ce que ko jingayo ɓuuri doole si vous voulez participer dans l'émission ɗo wawi wadde 78 116 82 38 78 116 82 38 ko ɗo ran fuladu cosaan no weeli assalamu aleykum denɗangal mbimi e mbimami e kala ko wawɗo wonde mi inni on jaam ñalli e moɗon ɗo e émission meɗen nantodiren pulago ono e musidɗo mon bandirawo mon Sista Diha kanko waɗanta émission tous les samedis à partir de 17h ha e 18h mais souvent ko ni rek ɗo andi heure o si weeli ko ma o ñaame machallah kono mi salmini wonnoɓe ɗo nanen ɓe mayi len di nuy bu baax ba sank ñoo xamante ñoo fi nekkoon di defi émission mayi leen di nuy équipe technique bi yépp képp ku nekk Jama TV maa ngi koy nuy bu baax ba mi wuri ke équipe technique Jama TV on fo hina o ma o après min c'est DJ Yaya arta wanna émission dédicace 224 kanko ni DJ Yaya en hiwri ke mo hiwroɗen ɓeygure makko nde somi jippike rek ko DJ Yaya arta wanna émission mi salmina denɗangal mbimi e mbimami ɗo gandi pulago ala ko ɓuri welde pular ala ko ɓuri welde ko tawɗa ko par ce que sa tawi hunde rek ɗa foti nde fonkude imminade townade par ce que pulago no weeli ɗum ɗon ko Allah waɗi ɗum e meɗen mi salmina équipe technique o mi salmina wa régie kamɓe kadi mi hiwrike ɓe moƴƴa sa yi émission o labama rek ko Allah e mabɓe hare miɗo salmina ɓe wa réseau sociaux on kamɓe kadi mi hiwrike ɓe moƴƴa hina seeɗa par ce que dogal émission o ko wa réseau sociaux on mi hiwroɓe wonirɓe France wonirɓe Espagne wonirɓe Bordeaux miɗo hiwroɓe moƴƴa hina seeɗa ko noore mbadi mandinkol ala lo kammoylal mbal kontolla mbal tentula mbal jayla ka fo doldo ko malon doldi malon Diha wole ɓe émission na dia nantodiren pulago jomirel safu fam bugana kati ku jolak njomire safu laysane njomire safu fam ko ni rek parce que ɗo andi ko fuladu pakaw balanto kunda kon ko minen dendi fuladu minen dendi Casamance manja ko ɓe yejjitaga kamɓe kadi ɓe salmine mankañi ɓen kamɓe kadi mi yejjitani ɓe wano Sylvie depuis Douagne kankadi miɗo hiwromo moƴƴa hina seeɗa kala harita mankañ miɗo salminamo wano joɗiɗo France o inne ndekki miɗo salminamo moƴƴa hina seeɗa ndekki maylay nuyi bo baaha ba musidɓam mankañi ɓen fof mi salminiɓe hina o ma o mais hande kadi ko ni rek émission ma wela si Allah jaaɓi mayyade kanko woni Bams miɗo yaaji hoore min Diha miɗo yaaji hoore machallah miɗo yaaji hoore kanko woni Bams o salminama wa Dunia FM kadi salmina par ce que ɗon andi Bams kankadi hari ko animateur mais musique o ɓurimo doole musique o dulimo doole hino mo waɗa même temps musique no waɗa animé Dunia FM wa Dunia FM fof ɓe salminama wano grand frère Tidiane Dabo kankadi o salminama kanko wonanno en ñeñande grand théâtre ton e hiro Fuladu ngo Lamine aussi o salminama wa Jengu Fuladu fof salminama mayyade Bams miɗo yaaji hoore Diha no yaaji hoore miɗo yaaji Kombo yaaji hoore
gurul yara jijam boni yaji soccoro koy koñ bobo kecco boni yaji kore yerno bondo talki bondi boni yaji kore lubana sitedda moce boni yaji kore kubiroy galadi madi boni yaji kore fami tokki madi boni yaji kore o yaji kore boni yaji kore boni yaji kore kona simbo winda namma bale da bone bo wada namma bale da jambo wada namma baylo jamma yanta arta e wadefte hada bindol se ba hakil firta tindol waylo bukira ufa waylo redu tufa waylo wanta wanu bondu waylo wanta mbodi waylo pada kafe mbordi waylo luka sika waylo yalta lebi sudu jinna rombo wali bina law yalta chali mauna hore yaja hore bimbilaw sulu morambur sudu jinna rombo wali bina law yalta chali mauna hore yaja hore bimbilaw sulu morambur ado gurul yara jijam boni yaji soccoro koy koñ bobo kecco boni yaji kore yerno bondo talki bondi boni yaji kore lubana sitedda moce boni yaji kore kubiroy galadi madi boni yaji kore fami tokki madi boni yaji kore o yaji kore boni yaji kore boni yaji kore tipo tenteng nyomo fusa telgo woyoy susi ko lambi yara ko lubi jakka mbugu woyoy der sudu gi e werde leso wayla yeso woyoy dama ko si dalgi yara ana fori jokki woyoy jakka babi jakka jokki kona jokki woyoy ma fora gomki ana fori jokki lamma dalgi luba nese laba cede yobiro ngadi cede moce yara focco yaja khore wayi pile jakka tenke ridda nanga nucca bondo mimi tenke sudu jinna rombo wali bina law yalta chali mauna hore yaja hore bimbilaw sulu morambur sudu jinna rombo wali bina law yalta chali mauna hore yaja hore bimbilaw sulu morambur woyoy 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 ado gurul yara jijam boni yaji soccoro koy koñ bobo kecco boni yaji kore yerno bondo talki bondi boni yaji kore lubana sitedda moce boni yaji kore kubiroy galadi madi boni yaji kore fami tokki madi boni yaji kore o yaji kore boni yaji kore. Allo oui. Ça va bien? Nala Adama Sabali Jamtu wonda? jantumi woni Ah. allo Adama Sabali Oui, ko Adama Sabali. bisimilla maɗa Onno jantu wondo? jantumi woni Jantu wonto? jantumi woni alhamdulillahi Hande non mi etike Ahmed on kinak. ko noon way hari mi udditani ligne on wattu noddaynoɗa Ah, ko non kay ko non. mais ça va Ça va alhamdulillah, jantu wonto? ɓe garannaɓe Ah, men do minen men gertada e ndungu ɗum quoi. est ce que ana yaha guesa Wallahi. est ce que ana yaha guesa Adama Ouais, si, pourquoi pas? Adama mi sikkani ana yaha guesa Minen me yaha ngesa non, minen ɗum ko fierté amen no yagol ngesa. ka boy Dakar way aga yara guesa Mi salmini o. mi tontima moƴƴano Adama Sabali Vraiment mi salmini émission machallah. merci beaucoup Vraiment ɗo hande kam e jenti on ɗo ha Fuladu. Vraiment Fuladu piwi on félicitation. merci beaucoup innuɓe mi Andon mi ɗum weltima andon ɗum Adama Sabali ko guiɗo Jama TV. billahi wallahi ko ɗum waɗi Inchallah. sayni allo rek mais anday oɗo ko Sabaligajo wonni Non bonata ko andi wonami yette baldejo. a faami noon par ce que Ay. Boubacar Balde hay so inni ɗo allo sam mi yawramo hettinde Non ɓen si ɓe wi alors si a renaki ɓe ɗaɓɓoray mon quoi. ko noon way Ah mi salmini on. merci beaucoup Vraiment mi wi on félicitation. merci Adama an kala a Vraiment weltanama moƴƴa félicitation quoi. an kala a Merci. weltanama moƴƴano Adama Ok jarama jokku golla yesso. merci beaucoup Adama Sabali o weltanama merci beaucoup o weltanama hande no noddira toon to Vélingara en salmini Vélingara naɓe fop kala ɓiɗɗo wodaɗo Vélingara o salminama wano tuuti besel artiste Vélingara bandi miijo en ɓe fof ɓe salminama kamɓe fof ko Vélingara naɓe ɓe salminama moƴƴa moƴƴa milo yaaji hoore
miɗo yaaji hoore woni yaaji hoore mawna bakki juuri kurus tokkira laaji kowri wappo tural jiwa jamma una ladde jamma tore bole una mundirki una ladde jamma tore bole una mundirki waylo no dawulo dakka fudo mayo golgole nyiyo mbo wani jakka kol canjamala la gandal to wayli giro bandowal awa allô allô oui ça va ça va c'est comment ça va bien ma chérie ça va un peu inde yettore ko dalanda bisimilla maɗa ɗa noddira men honto miɗe noddira wakam waaw bisimilla ma dalanda ba walla diallo ko ba kay ba pullo seydi ba goto gaynay yi noon bisimilla ma mariama homo yiɗɗa weltinde émission ko tawi ko min faala d'accord problème ala ok merci dalanda weltanama moƴƴa kanko woni dalanda kankadi no noddiren ɗo e wakka mi weltanike kadi téléspectateur inneteɗo mariama la fois passé o natuno ɗo kankadi mi weltanike mo moƴƴo inni kankadi ko wakkam ɗo o jooɗi kala jooɗiɗo wakka minnimo bisimilla makko e émission nantodiren pulago ɗo e Jama TV mino yaaji hoore kanko wonno bams gaddo kabaruji bams o salminama moƴƴa groupe makko yaaji hoore ɓe fof ɓe salminama mi salmina grand frère Djiby Sabali o weltanama moƴƴa hina seeɗa kankadi o darani pulago nenam Mariatou Balde tonto Espagne mi salminimo moƴƴa tonto France autant que pour moi parce que mi yiɗimo ha ɓurti ko ɗum waɗi hinomo jooɗi ɗon e France nenam Mariatou Balde madame Sabali o salminama moƴƴa noon kanko e famille makko haray wonɗo ko ɓoggol ɗon no wawi hewtude allo salamu aleykum waaleykum salam Sadiya mi salminima Balde Banna hono en alano hono fikkide o jantu wonɗa jam tan alhamdulillah no Italie naɓe Italie no ɗo wuuɗa ça va alhamdulillah eyo hono ana jam tawni jantumi woni an ko an yadama ko on toñatam no min ɗum ayi bom ko mi falju jaka mi yejjittu minneno allo an hombo wonni machallah émission o machallah mbo bonne continuation merci beaucoup minen ɗo dara direct hande kam mi muɗima adama d'accord mi salmina onon fof mino lamdo jammoɗo inchallah merci beaucoup dendangal ko gollera e nder ɗon fof minen calmina ɗum minen lamdo jammoɗo inchallah merci beaucoup wi adama yo minon ara tuula gongo awa no adama o yata ngesa ko sobay ni mbo yata ngesa de machallah mbo yata adama ko boyta merci beaucoup Boubacar Balde ɗon e Italie naɓe fof salminama kanko nag de ko mi miijomo rek o naata ko téléphone kanko woni Boubacar o weltanama Balde Banna mi weltanike Jams kadi Jams production kankadi o salminama moƴƴa hina seeɗa tuuti besel nena Aminata Sabali aussi mi salminimo par ce que ɗo andi kamɓe puusi pulago ha hewti ɗo kamɓe Maayo Diawa e woɓɓe nenam kala Penda Yoɓa Kande toon to Sartene kankala o salminama par ce que ɗo andi kankadi ko jalijo molanteɗo machallah ya Allah sellindane nde accamo ɗo ha ɓooya juuta kanko innete Penda Yoɓa Kande mayya hen ɓeydu volume ko mbaɗɗa fof no weli min diha ɓeydu volume ko mbaɗɗa fof no weli min vas ɓeydu volume ko mbaɗɗa fof no weli min mi salmina denɗal ngal mbimi e mbimami surtout ma wonɓe murtaninnaɓe fof salminama kañumɓe e Fouta kamɓe kadi ɓe salminama Podor Matam kamɓe fof miɗo hiwroɓe hina o ma o mayyade ɓeydu volume ala
basa kankadi o weltanama murtaninaɓe fof weltanama ɓe mali kadi weltanama moƴƴa hina seeɗa kala ko pullo woni rek o innama o weltanama moƴƴa hina seeɗa mi wonɗo kadi ko clip on frère Mamadou Mamadou mi weltanima mi salminima mi yownima kanko woni Mamadou ton to Pindi TV kankala miɗo salminamo moƴƴa hina seeɗa jokku golle Mamadou théâtre ji ɗi machallah jokku golle moƴƴano mi salmina DJ Thiat kankadi ton to Pindi FM mi salminimo Amadou Moussa Anne kankadi mi salminimo Oumar kankala o yejjitaka kamɓe fop wonɓe Pindi TV ɓe surtout mama amo mama Rougui Sall kankadi mi weltanike mo mi salminimo Tata Leyla aussi kankadi miɗo salminamo kala wonɗo Pindi rek mi salminimo somi limi rek mi juumat wona Salimatu Dia en journaliste ji molanteɗe ɗi kamɓe pi mi weltanike ɓe par ce que wo yimɓe so wondi e jaam hay si a ala toon ɗa foti ɓe weltanade par ce que kala yejjutuɗo hanki haray hina o tagaɗo fota yejjutude hanki hina hande tun ko hanki e hande e janggo ko ɗum woni fi aduna hara en weltanikeɓe moƴƴa hina seeɗa DSTV aussi kamɓe kadi ɓe weltanama kamɓe fop hina o ma kanko wonɗo allo allo salamu aleykum waleykum salam ça va bien mbaɗɗa on selli mawɗum alhamdulillah mbaɗon golle ça va alhamdulillah inde yettode Yero Sabali a salmini no noddirtami ko Casamance honte Casamance min noddira ko région Sédhiou min jeeya ko Sare Sada commune mo Koulibantang merci bisimilla ma ok émission mon no weeli yooɗi mi salmini on merci yankala salminama min ko jimmi noon ko mbaɗa noon kam ganduɗa jali amen ndongo daaraji eyyi inchallah ndongo daaraji aray eyyi hombo jiɗɗa kilondi walla Moussa Bala min waɗi Moussa Bala on ɓe bonkondin fof salminama ok ala probléme merci andi inde de min ko Yero Sabali merci beaucoup merci kanko wonno Yero Sabali o salminama moƴƴa région de Sédhiou hande ko musidɓe am ɓe tigui wonɗo nadde par ce que ɗo andi tana Sédhiou fof ko gotum ɓe weltanama moƴƴano hina seeɗa mayyade joni ko Guinée Conakry yaate mais o artiste wonɗo arde yimmude on yo Allah lanɗo fewni en yafudamo e fureji yafaɗe par ce que tagaɗo si waɗi rek ko hunde o aduna ko ma message ɗi doga par ce que koɓe yimayno kon hari no weeli machallah te kadi ko wajuye tum ɓe yimayno mayyade Fatou Linsal Bari kanko Allah lanɗo fewni en yafudamo e fureji yafaɗe ɓe Guinée ɓen fof hiwrama surtout maɓe labbe ɓe Pita ɓe Mali ɓe fof minniɓe on jarama tanala ton haray ɗo hiwrama moƴƴano hina seeɗa ɗo wawi kadi wadde participer dans l'émission 78 116 82 38 78 116 82 38 mi hiwro professeur a on Oumar Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax Oumar Faye maa ngi koy nuyu et Oumar Diop aussi Oumar Diop kanko wonno professeur an ɗo e Afia FM kañum e tata ndey tata Mamkumba mi may lay nuyu bu baax a baax Jossa aussi maa ngi koy nuyu bu baax a baax Jossa la tigresse kankade miɗo salmina mo moƴƴa hina seeɗa tata Penda aussi maa ngi koy nuyu moom moo nekk directrice Afia FM bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax min ni on goɗɗo fota yejjutude hanki mo yejjiti hanki hara wala jikke may yaade e Fatou Linsa Bari
Allô, ça va? Va bien. Nala, tonu dande nden seeɗa. Jantum. Allô, ma chérie, tonu voix on seeɗa wawen famondirde. Ah bon? Allô? Merci beaucoup no wawi artude hay joni e 78 116 82 38 116 82 38 wawa jokkodirde e sista Diha ɗo e émission meɗen nantodiren pulago ko jon jikke welatanmi kanko milo okka morson maître Heleya Ba ɗon e Italie hare mino hiwroɓe moƴƴa hina seeɗa. Allô? Allô? Allô, oui, ça va? Ça va bien. Nala? Jantum. Ko jantu wonɗa? Awa, bisimilla maɗa émission nantodiren pulago. Inde yettore. Minni bisimilla ma ko émission nantodiren pulago inde yettore. Ko Aissatou. Aissatou honno? Ba. Aissatou Ba? Ba, bisimilla maɗa hombo yiɗɗa salminde? Wala don numéro ko tigan ismu ko. Bon no ko jibine jeni. No wawi artude parce que ko woni wolde ko mi famani o wawi artude hay joni e ɗo e émission meɗen nantodiren pulago avec sister Diha maître Heleya Ba ɗon e Italie ɓe hiwrama Italie naɓe fof salminama mino salmina kadi Samba Diawo aussi o salminama ton e France. Samba Diawo mi weltanike mo moƴƴa. DJ Diata Mbalo aussi kankadi o weltanama ɗon e Italie. Bekay aussi ɗon e Italie o salminama. Amadou Lombalde depuis Espagne kankadi mi salminimo moƴƴa on kadi ko giɗo Diha ko giɗo pulago kanko woni Amadou Lombalde ko non rek mayeyade e Fatouline Sambari Artin et plateau car si vous voulez participer dans l'émission do way wadde 78 116 82 38 78 116 82 38 wawon famondirde e sista Diha do émission nantodiren pula mayade Fatouline Sambari ko jon jikke welatambe. Allô? Allô? Allô, oui. Ça va? Ça va bien? Nala? Jam tan. Bismillah ma inde yettore? Ko Diallo Mamadou Diallo Mamadou? Saliou. Diallo bismillah ma parce que ko bandirawo ma tawɗa ɗo. Ami weltike mi nandike so tawi tan wala e maɗa to. Hino lay jam alhamdulillah. Merci. Naara na way fijinde émission ma no yodi no labba. Merci beaucoup Diallo Jiri. Ay min onno mi landike ɗon fi Ibrahima Kanté. Salminima moƴƴe mi landike so tawi tan wala makko affaire on haaji makko welno ñande yawno no labbira. Merci beaucoup. Ala mo salminama moƴƴa ko na kadi a jarama Diallo Jeri. Ok, a jarama min noon gonga ɓe mi salmina on tun nani. Merci Mama Saliou. Jarama. Merci beaucoup Mama Saliou Diallo. O weltanama moƴƴano hina seeɗa o wolni wono hiwro Ibrahima Kanté ñeñande haaji on welno kono awa Ibrahima anani message o ɗo mi hiwroto Caporal Kanté mon frère kankadi mi salminimo moƴƴa hinomo ko art hinomo ko musique mais wakkilare ko kafa Allah il faut ko Allah lanɗon walla en walla kala kadi wonɗo ko art e mo wonani kadi ko art yo Allah lalo nawru piiji ɗin fof yeeso kanko wonno Fatouline Sambari ko jon jikke welatammi min non ko jon jikke ɓuranimmi jon jikke welatammi kono rek may yaade e bandi Mike mi okka morceau Grand Djibi Sabali e nenam Mariatou Balde madame Sabali tonto France kan o weltanama kanko e Boubacar aussi tonto Italie kamɓe mi okki morceau imme liggoɗen awa immoɗen liggoɗen pulago no yaara yeeso leƴƴi ɗi fof yaara yeeso mais pulago aussi haray enen kadi en accaka ɓaawo may yaden bandi Mike liggoɗen bandi Mike Bandi Mike wiyo keɓal ko ɗaɓɓere ko wakkilare
awan bakkiloɗen sukaɓe ikoɗen na sukaɓe golle jonte ikoɗen na sukaɓe golle jonte mo dawara bo hirɗo o heɓara ko fala ikoɗen na sukaɓe golle jonte ikoɗen na sukaɓe golle jonte woni debbo gorko golle woni jobdi mandiye ikoɗen na sukaɓe golle jonte ikoɗen na sukaɓe golle jonti golle jonti liggoɗen leydi men ndi fulla ɗugo golle jonta golle woni ɗaynarama holtinamma ɗi dandama gacce aduna sulmo mbeɗa garima kiɗaɓɓerenin immo golla wurde ha mayde mande ko weli on heɓa hebta hoore muɗum ko yurminimi hulɓinimi aduna oɗo gonɗen so ala ɓe gañama so a heɓi ɓe jiɗama sabu ɗireji a jawɗi mandi ɓe jiɗama sabu ɗireji a golle maɗe ɓe jiɗama sabu ɗireji a jawɗi mandi wurde mande kay wallarama jawdi mandi wurde mande kay wallarama jawdi mandi wurde mande kay yurmerema ikoɗen na sukaɓe golle jonte ikoɗen na sukaɓe golle jonte mo dawara bo hirɗo o heɓara ko fala ikoɗen na sukaɓe golle jonte ikoɗen na sukaɓe golle jonte woni debbo gorko golle woni jobdi mandiye ikoɗen na sukaɓe golle jonti ikoɗen na sukaɓe golle jonti no dawmi waɗa golle ande mi yiɗa hokorede filire sabu woɓɓe gokorima jangoro pantananaraka mi faɗa waɗanede doygal galle waltako mi dawi ano wali mi yetti ano wali an jango no mbatta debbo ma galle ma o kam ko sadani ma jango siyoni ono mbata okoramde waɗanam nyamade mawɗe a yoɓara mbiyandiri ma fuyre ñamdu woni golle maɗe ɗo majji kala yakki inde maɗe haalere golla galle jango woni jikke maɗe immo golla golle woni ɗaynarama immo golla golle woni ɗaynarama ikoɗen na sukaɓe golle jonte ikoɗen na sukaɓe golle jonte mo dawara bo hirɗo o heɓara ko fala ikoɗen na sukaɓe golle jonte ikoɗen na sukaɓe golle jonte woni debbo gorko golle woni jobdi mandiye ikoɗen na sukaɓe golle jonte ikoɗen na sukaɓe golle jonti nangu waraɗa jangoɗi nafa wurde mande famiyeyi artipi an woni jakoraɗo immo wara walo yakar galle watako ɓi dawi ano wali ɓi etti ano wali sukaɓe golle jonti ikoɗen na sukaɓe golle jonti golle goni ɗaynara ikoɗen na sukaɓe golle jonti liggoɗen leydi men ndi sukaɓe on nani message bande mayko immoɗen liggoɗen nangodire surtout ma udditen ɓerɗe meɗen ɗe wonen gotum ala ko ɓuuri laaɓugol ɓernde no metti nak heɓugol goy par ce que a yiyay ɗo goɗɗo jalanama sikka ko giɗoma haray ko gagnoma ɗum ɗon ko Allah watta ɗum fof yiɗatama fof añatama ko ɗum woni fi aduna sina ɗum gurdanɗa welata
ka hiwra ɗen grand alpha jo dara kamɓe kadi ñande hari ɓe darde émission ton e Guinée Conakry ɓe weltanama moƴƴa kamɓe e famille maɓɓe on haray ɓe hiwra ɓe Guinée Conakry ɓen hina o ma o fof mi hiwrike kala artiste guinéen mi hiwrike mo nde mboma après tu vas me payer hein? Mboma après tu vas me payer si Allah jaɓi a yoɓay goy si Allah jaɓi eyyi haray en salmini kankadi mboma en salmini mo moƴƴa e famille on ton e Guinée Conakry hiwra ɗen koto wuri kankadi miɗo salmina mo moƴƴa hina seeɗa ɗon e Guinée miɗo hiwromo mi hiwro kadi koto an ɗo e yof tongor kam kadi mi salminimo moƴƴa hina seeɗa mon frère namunala torop geñnala dégg may yehen Guinée Bissau yaten daren Zikenzo yo e malama koni fulɓe ɓe malama Afrique malama enen fo e malama machallah mayyade Zikenzo kanko ko artiste Guinée Bissau kankadi miɗo salmina mo moƴƴa e toute la famille ɗon e Guinée Bissau na saabi wo Bissau no weli Ramtoulaye Boiro e Ramtoulaye Mbalo kamɓe fof mi salminiɓe ɓe ɗon e Bissau ɓen fof hiwrama koto wuri Zikenzo may Allô, oui. Allô, oui, ça va? Oui, ça va. Kono waay? Jantu nala ton? Jantu. Ko hombo? Ko Mamadou Balde. Mamadou Balde. Da noddira men honto? La noddude on depuis Wakam. Wakam. Oh. Ko sadi ko toli. Ɓe Wakam ɓen fi maɓɓe ko dow. Ay ka. Émission ma on billahi mo foti ay ka. Ndarɗo mo wo heɓa expérience ay ka. Merci beaucoup. De rien. Ok, merci Mamadou. Mo weltantoɗa? Aray la weltani ɓe laggine ɓe fop. Ɓe Pitta, ɓe Mali, ɓe ɓe fop. ɓe fop ka? Hina o ma o? Ala mo ko ɓe fof. D'accord. Merci beaucoup. Merci beaucoup Mamadou Balde ɗo e Wakam kankadi o weltanama moƴƴa hina seeɗa o salmini ɓe Guinée ɓen fof hina o ma o awa ɓe Guinée on hiwrama moƴƴa hina seeɗa ɗo mi hiwroto séri an Alpha Oumar Ba kamɓe woni séri an Baben Soro mi hiwrika moƴƴa innon nene kawɓe am ɓe miɗo arde somi ari Sénégalais on haray ari on tubasi min tori o tummi faalago so ɓe ɓurbantalan tori ndi ɓe yalta e carrément ɓe accida en may acca may yaade e Zikenzo mi malama Zikenzo allo oui ana en ala noon janta wonɗa yettude Allah alhamdulillah inde yettore Aliou Wakam honno Aliou Balde Wakam hande no Wakam spécial hande mo émission ko non jeymo émission o sami jonni o mo yaado e makko merci beaucoup eyyi ɗo kono ano manquini mi yiyani message ndongo de non ndongo arat mi wawi balde balla walo ɗanoɗa ndongo aranni ko mino ajji ɗo mballi ɗo mino laarama ɗo moƴƴa ndongo arannijo nawiɗa Moussa Bala aranni awa gasi sambi o fokkiri welde ko noon wike no han ko ha ɗo merci awa sambi o fokkiri welde quoi ɗo ha neɗɗo ɓorno paɗe amannin taw nani d'accord ok a calminama onon fof ok merci beaucoup an kadi a weltanama Aliou Balde weltanama moƴƴa ɗo e Wakam wakannaɓe fof salminama min salmina Grand Lamine Diengou Fouladou naɓe fof salminama après so yeehi ha heddi quelques minutes mi nattina ñeñande komi waɗoyno ton e Grand Théâtre ndaren par ce que pulago no weli pulago may yaade e bandi oɗo ni may yaade e ndongo dara Moussa Bala woy bala kanko woni ndongo dara e groupe mabɓe fof salminama Ali Tipse kam kadi o salminama Assou salminama Halima aussi o salminama Awa Daraji kankadi o salminama par ce que ɗon gandi ɓiɗɗo dowru ko lacce fuɗara ndongo daraji Moussa Bala bonkondinnaɓe fof salminama Aliou Balde morceau ma o ari
Zikenzo may gento den Zikendo après arte e ndongo daraji Moussa mimmi malama allo allo ça va tika hono en ça va bien jamta wono janta wona hono en alham inde yettore balone allo allo bon o wawi artude hay joni 78 116 82 38 allo allo yi oui ça va oui mais ko yumbalo yumbalo hono en Espagne ona la kay ko fe wona ça va no fewi wona yumbalo a weltanama eyo animation weli de merci beaucoup you ko jamta won be animation weli vraiment merci you a weltanama eyo a salminama bye you bon weekend à toi you o weltanama kankadi ko fidèle téléspectateur de Sister Diha ɗo e Jama TV hara yu kankadi hino mo jooɗi ɗon e Espagne naaɓe fof salminama Djiby Sané kankadi miɗo salminamo depuis Espagne mbe kontonna fam Sané Sané Sosé Sané Joola injomire saful fam Mam Goudiaby injomire safu Séri Rana e fame kankan bari injomire safu Awa Darame aussi injomire safu fam kanko wonno Zikenzo artiste be Guinée Bissau kankadi golle makko den no laba machallah no darani pulago o darani tous les langues parce que mi wawi widde hina pular to o yimata o yimay creole o yimay portugais kankadi o salminama moƴƴa hina seeda may yade ndongo dara si hino mo do rek addana ndongo dara ji Moussa Bala parce que o wi oɗon ko hina oɗon musique ndongo dara Moussa Bala wini simbi wonno debbo han ko Bala mi suɓintono kono min ko mi debbo mi suɓike Moussa Bala mi wona e troisième femme Moussa Bala mi weltano Mamboy Diawo e Diawanɗo Bari aussi depuis Vélingara kamɓe kadi ɓe weltanama et tous les monsieur le maire arnoɓe Ognang ɗon e grand théâtre kamɓe fof ɓe weltanama parce que monsieur le maire Sali Keñe har hinomo ton monsieur le maire Sédhiou monsieur le maire partout hay Goudomp sa parce que mo limi rek juumay tous les monsieur le maire wonnoɓe ɗon ɓe fof ɓe weltanama haray ko Bibi rek mankunoɗo mais Bibi kankala inde makko nde yawtinano machallah ko ɗum woni pulago so noddi ala sera fof ko hakkude wonta may yaden tipse jiwel ngel may yaden tipse arte tipse jiwel ngel Imbadao, yari imbadao, imbadao, kari imbadao, na imbadao, kari imbadao. Me get it tight, I need you and I don't need me cause I just need you to leave me down, me down, don't go just don't have me, I do it, carry along, hey, I don't get love me, father, I hear a gun, I need you and I don't need me cause I just need you to leave me down, me down, don't go just don't have me, I do it, carry along. Give me la denja kirimi wayay ne nangel bambi dan sur palace wayay babam gedeli dan sur palace wade petunga ndami dan sur palace I can't give me more me can't give me more, but I can't have mercy. I can't give me more, hey. Here I gonna make you and I don't need me cause I just need you to leave me down, me down, don't go just don't have me, I do it, carry a love. Hey, then I'm feeling get love me, father. Here I gonna make you and I don't need me cause
Boju buri family see you takorama. Kiwel pesela go tera gadanam. Mubu buri family see you takorama. Kiwel pesela go tera gadayam. La buri buri, kan buri raube. La buri buri, kan buri sanne. Nan buri buri, kan buri waidu. La buri buri, kan buri waidu. Kan mi fala. Say there you fala. Pai mi no fala. La ngari rimta. Pai mi no fala. Ira gana me kiwen ada ne me kosa. Kajon den jone re me dan mi tau don ko josa. Konda me ajoi. Kari ala. Hey ya den gana me fala. Ira gana me kiwen ada ne me kosa. Kajon den jone re me dan mi tau don ko josa. Konda me ajoi. Kari ala. Hey ya den gana me fala. I'm open the boy. Suka finger boy. The real finger boy. The word finger boy. Iya haro bakel punya bonji singkang kawal hapulang kaje. Baudi andi, kiwel amala baudi mendi. Sabina baudi andi, waina godara baudi mendi. Baudi andi, la ali karel baudi mendi. Baudi mendi, kiwel amala amde baudi andi. Hey, baudi andi. Baudi andi. Ya, halo. Allo? Allo? Salminama. A weltanama. Jam tan gonɗa? Jam mi woni. Allo? Allo, bismillah maɗa, inde yettore? Ko Bocce Mbaalo. Bocce Mbaalo. Saare Koli Salle. Oh, bismillah maɗa. Salminama boyi. Bocce ɗuytu volume portable o seeɗa walla volume télé o hettoɗa kam. Min nanama. Merci. Awa bismillah maɗa hombo yiɗɗa he weltanade. Hata émission moɗo hon goɗɗo Allah wawi ɗum hannude weli hamayi. Merci beaucoup. Allo Bocce? Mbimi émission moɗo weli hamayi. Merci mi inni ankala weltanama. Non hanɗon kay ɗo mbalimi ɗo ha ɓandam ndu pi dawi ɗo wonɗo wono goɗɗina ɓandu pi waare ɗo mbalimi ɗo hakke émission ko weli ko. Bawɗi meɗen ɗi. Mino salmina boyi mino salmina jaliɓe Fuladungaɓe fof mino salmina ɗumen. Merci kamɓe kala kala mbawɗo immade jaliya yo Allah nawru ɗum yeeso. Amin ya rabbi. Hokka ɗum doole muɗum warna en jaam. Amin ya rabbi. Kala gaño hakkude maɓɓe yo Allah hornu ɗum. Amin amin. Mi salmina boyi mi lando ko jamta gonɗo. Merci Bocce. Mbimi jalijo goto mi faala ballami. Jalijo hombo? Riol Jos bo émission ngoro ka anda jiwel wawan ɓesal. D'accord. On noon musique on simi heɓanno ɗum ɗo wattuna komi ɗanta ko ha weera. Ah bon? Wallahi. Problème ala. No o jalijo ɗi heɓanmi ga wattuga ɓerde. Réal Jo hein? Wallahi. D'accord. Ok mi salminimo fof kala ɗo mbawi wonde mi lando ko jam tan mboni. Merci beaucoup. Ok on jarama. A weltanama Bocce. An kala on salminama. Merci beaucoup Bocce kankala o weltanama moƴƴano hina seeɗa. Mayyade e ndongo daraji Moussa Bala. Mimomi on min mi suɓima Moussa Bala moni 3e femme Moussa Bala. Moussa Bala bon kontinnaɓe fof salminama ɗo mi yejjitataɓe kittin aussi miɗo salminaɓe ɓe ñaga aussi miɗo salminaɓe moƴƴa hina seeɗa monsieur le maire ñaga kanko miɗo salminamo moƴƴa yero kankala mi salminimo mi salmina mawɗo isiraɓe am mi hiwrike mo moƴƴa mawɗo minnimo mi wayrima nande ɓe ñagaɓe fof salminama ha ɓe Sare Tenen e Sinthiane Tenen kamɓe fof ɓe salminama. Allo allo. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Salminama. A tontama mawɗo bisimilla ma. Mission mi weli ha musidɗo min Tijjani mi noddira Wakam ga. Tijjane Wakam ha. Tijjane Seydi eyi. Seydi.
asalminama émission weli ha Allah nawru ɗum yeeso merci beaucoup Tidja allahumma amin yo ko artiste goto faala ballami ɗo bandimay mama e dimboro mama e dimbo mi dimboro yo problème ala a hocci inchallah mi addanta joni bandu mayi ka ok awa jarama inchallah merci beaucoup Tidiane o weltanama mayade ndongo daraji d'abord Moussa Bala woyyo woy Bala Moussa Bala ufonomi sonnomi debbo Moussa Bala jubintomi sontinannomi Moussa Bala memoronomi hake o lawli hake o weyni hake o darji oni rawni laabi yeye boni cekimoɓe ɓuri yeye miyeje kokoɗo Moussa Bala hankoɗo nde sare maɗantakoɗo neɗɗo yonoy motaro miyeje kokoɗo Moussa Bala hankoɗo nde sare maɗantakoɗo neɗɗo yonoy motaro ndongo dara Moussa Bala kajjatu makko e julde makko salminama mais min ndima kadi a heeɓi troisiéme femme kadi kajjato a ɓe bonkondi fof salminama morceau o weltanama moƴƴa kanko woni ndongo dara e groupe makko o fof weltanama morceau o mi okkimo Abdou Salam même temps kan kadi par ce que o yiɗi o morceau tellement Abdou Salam depuis France o weltanama mi okkimo morceau o ko no rek ɗo gandi Fuladu no weeli machallah Kolda sa inni Kolda rek hakkille maɗa ko kolidaɗo yata ko saare sukaɓe yata ɗum waɗi Kolda no weeli sukaɓe labaɓe fof ko Kolda woni machallah Abdoulaye Balde depuis Gabon miɗo salminamo kankadi hino mo waɗa suivi ko réseau sociaux miɗo salminamo moƴƴa hina seeɗa kala wonɗo wadde suivi émission réseau sociaux no salmine Diamanka Fuladu aussi kankadi o salminama kañuma e Boy Diallo kankadi o salminama moƴƴa hina seeɗa ono fof o weltanama wonirɓe ko réseau sociaux e kala joɗiɗo ɗon yo momi yi commentaire mum e momi yiyani fof mi weltani ko minni on weltanama onon ɓuura weltanede nodduɗo emo noddani fof weltanama min diha jaam rek ala ko ɓuuri welde jaam yalla ɓeyda en jaam kanko wonno mayyade bandi Mike mama i dimbo mi dimboro mi mami dimbo min sista diha han mami dimbo mami dimbo bandi Mike mama i dimbo
mi dimboro weltanoɗe wonirɓe Niger kamɓe kadi ɓe weltanama moƴƴa ɓe Gabon ɓen kamɓe kadi ɓe weltanama ɓe Côte d'Ivoire ma cousine Tallatu kankadi mi weltanike mo kanko e ɓeŋure makko ɗon e Côte d'Ivoire kala wonirɗo Côte d'Ivoire minnimo jaam ñalli e makko walla minnama jarama tan ala ton o hiwrama moƴƴa hina seeɗa diaspora on fop ɓe salminama hina o ma o si bandi ma no ɓattiɗo rek mama no dimbo ha mi dimbo seeɗa mi dimbo ha mi welto mama i dimbo mi dimboro Mama di dimbo, mi dimboro. Kunjimara ko wili mama mi sutto mi dimboro. Mama di dimbo, mi dimboro. Dimbo da mi yinto jibbi ma di mama, mi dimboro. Mama di dimbo, mi dimboro. Jingani full of music. Mi dimboro. Mama di dimbo, mi dimboro. Kunjimara ko wili mama mi sutto mi dimboro. Mama di dimbo, mi dimboro. Dimbo da mi into jippi ma di mama, mi dimboro. Yeah, mama. Mama mi woni jali mada mi manga mana mi mama. Buri welde mama tonye da tonja, mama daro bojinga. Jingi fuli han mama jingi. Mi dimboro welde mama etanirawo ko mbida yo mo wada dum welde mama etanirawo mbo mayi ngandara dum indi jali adama o so maki lando mama to sankai adama o mama di dimbo mi dimboro mara ko wele mama mi sut moda mi to jipi ma di mama. Galle yaje munde simbo ala mawbe han yara e ayna galle ayna tukalonye walla beyde do dimba weliyo ko mama timmini dum de weli kele sare asare mi muro mi no dabba mama mama yo mama mi ala wana ma e ngurdam aduna welde mudum mi yara mi anyama Debi etani rawo ko mama oh mi dimboro mama di dimbo mi dimboro
Mamadi Dimo Betimboro. Allo? Assalamualaikum. Waalaikum salam. Jarama de. On jarama. Awat nalato. Jantu nalato. Jantu golle namarde. Alhamdulillah yettere Allah buy. Ya mashallah. Merci beaucoup inde nden e yettore. Ko gandal. Gandal? Sidibe de. Gandal Sidibe bismillah mala. Ko Wida? Ara ko ton ara mi pala ko lam. Ara ko ndon tara. Okay, gandal. Hara. Me ma okora men gandala. Mini ma okora men gandal. Ara la anyuma bax. Ara ala do hedi. Okay, merci gandal Sidibe. Jarama. Ma okora en gandal seeɗa o weltanama moƴƴa kangadi gandal Sidibe mais yaade e Real Jo arte e plateau wawi yottade ndesa. Allo oui ça va? Salminima. Mi tontimama hono en jantu wonɗa? Jamtu yettere Allah onno kikiɗo. Ça va alhamdulillah. Wona kay jamtu won toon. Jantu me woni. Onno wurde nden kay no sippirede seeɗa. Seeɗa inde yettore. Ko Aliou Sow. Aliou Sow pullo Sow ko suudu Sow ko yaasi Sow ko dammude aljanna mo ala Sow mata. Sow ko foto kala ɗo nodduɗaɓe min nototoma. Awa gasi Sow. Hatta mi weltike émission on quoi. Mi ɓuri weltade. Weli foti feewi. Merci beaucoup. Minen si mi yii ɗum haray neɗɗo no welti. Par ce que kala ɗo noon kadi on salminama sabu on ɓamti pulagu ngu. Merci beaucoup. Hande kala ɗo yaaɗa pular no jente woni ka Europe woni ka Amérique woni ka Asie woni ka Afrique. Fep pular on no jentede quoi. Hande noon ko weltare mawnde si a nami hande mi yi Fuladu amen no tege radio ji e téléji ni waɗe suivre en direct. Haray ɗum ko weltare mawnde. Fierté. Ko fierté mawɗo. Machallah. Inde nden ko honno? Diha. Télé on ko honto woni? Wakam ɗo woni Jama TV ko Wakam woni. Wakam ɗo woni. Mi salminima nane hari miɗo darayno bandi may ko mais mi yalti seeɗa ka télé woni ɗo. Mais noon miɗo fala artiste mo bandi miijo. Bandi miijo. D'accord inchallah. Ilo o. Ɗum ɗani belli muɗum clip o. Mais mi tegantemo pour weltingol ma Sow. Tawa mi jokkima après mi falna numéro maɗa waɗen contact a nani. Inchallah no quitte pas ɓe jonnetamo ley. Jarama Boy. Merci beaucoup o weltanama Sow haray no rek Fuladu yaaru yesso enen fof ko Fuladu immani ɗen pular immani ɗen autant que pour moi ko ɗengal pulagu immani ɗen haray ko toroteɗe Allah yo Allah nawru pulagu yesso. Amin no rek mayeyade e Real Jo arte. Accident Real Jo Jen jaden Fire for the baby ala mermi adota do hakil mermi fora do dina jara konja wadi mani accident woyni mi beje pus jarami ala mermi adota do hakil mermi fora do dina jara konja wadi mani accident woyni mi beje pus jarami wanna fairy be mommy wanna fairy be mommy wanna fairy jamma jam yo yawani jam yawa bai kara famdani japama doduma mojani daga dode kodoru tai andam yani hanki accident wari wobe yani hande accident heli wobe ana fami jobi ma buri hewde oh permi ma julorama permi ma julorama hey permi ma julorama ala permi adota do hakil. Allo
Allô? Allô, Oui, ça va? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nyalle jam. Jantu lalato. Nyallani. Jantu alhamdulillah. Bakilima. Merci. Andaranima fulbe Allah nabru on yeso. Allahumma amin. Allah nabru on yeso. Amin amin. Illene? Bonon ha boya jura. Amin amin. Aminata Seydi. Aminata Seydi. No jodi Wakam. Aminata weltanama. Wakam cité avion. D'accord Aminata Seydi. Allah nabru golle de yeso. Allahumma amin. Nabra fulbe be yeso. Amin amin. Jara mina fala tuti besel. Tuti besel. Tuti besel. D'accord. Oh, tuti besel ara si Allah jaga. Nene awa bay una. Bon mi okete tuti besel onya hero grand théâtre go lani. Onya hero grand théâtre go mi okete on lundo concert o tuti besel. D'accord. Bismillah. Ay. Aminata Ajaram. Weltanama. Merci ankala weltanama. Merci beaucoup. Kanko wonno Aminata Seydi o weltanama moƴƴa ɗo e cité avion Wakam cité avion cité ensemble fo weltanama kala wonɗo ɗo rek ɓiɗɗo pullo mo wonani ɓiɗɗo pullo fo weltanama ɗo e Wakam parce que ɗo gandi télé o ko Wakam ɗo jooɗi e weltanike ɓe moƴƴa Wakam laaɓe fo weltanama Réal Jo hay joni may yaade e Réal Jo Berni foro dandila jara konyam wadi mari akida wayni mi begeje putu de jarami ala permi adota dodu hakil berni foro dandila jara konyam Allô? Allô? Oui. Allô, ça va? Ça va bien. Nala? Jam tan kay. Jantu mi woni alhamdulillah. No mbaɗɗon e golleji. Alhamdulillah. Inde yettore? Min ko tonto biren tonto balde. Tonto balde? Waaw. Balde balna a salminama. Onon mo fof calminama. Tonto ala noddiraɓe hoto? Minen noddirama ɗo Wakam. Wakam. Eyi. No, hande mi halli o émission ko Wakam laaɓe jeemo. Hande weekend o ko spécial Wakam. Wallahi. Tonto hombo yiɗɗa weltinde e émission e? Ɗo kam minen weltindere musidɓe am ɓe fof kala o wattu kede ɗo to télé ƴeewoɗo ɗum. Eyi. Ceerno hokkeno ɗum fof. D'accord. An kadi min salminama no feewi golle ma jooɗi. Merci beaucoup tonto. Ok jarama. A jarama. Merci kanko woni tonton kankala o weltanama moƴƴa tonton balde ɗo e Wakam hande émission ko Wakam jeeyi hay goto allo ko Wakam jeeyi émission allo o ligne bi mu ngi buuxante allo ono way ala noon jantu wonɗa alhamdulillah jantu mi woni kay nala to jantu honno way to jantu alhamdulillah inde yettore min ne Moussa Balde tolu dande nde seeɗa mi andi ka balde gaƴo o wattu ɗo ko tabaski o wonɗa miijade na ɗum miwa ko tabaski o wonɗa miijade wara wujju ɗo baali ɗiɗe ta mi nani ɗo baali no wujja mi haɓɓat ɗo balde gaɓe hewɓe non balde ɗe wujjata ɗum ko yette jalluɗen ka baxna ko jalluɓe wujjata wona yette balde ɓen no mais est ce que ala andi balde ɗum ɗon yettaɓe baaɓen e balde gaɓɓe onon defata sokola inon ko maafe jerte ko a toñatɗenin tan kono andi minen mi ala heɗi zoto le zira salam no waɗala suivi no andi komi woni halde ko France suumaye yoli defuɗon sokola waɗɗo mo tewu après o waɗi jawale sokola on e maafe jerte tigadege o defani on o defi ɗum no a toñani balde ɓen no ɗum ko yette jalluɓe wannono joni ɗayi ko yette jalluɓe wannono inna balde ok a weltanama salminima ok min kala jarama tigi merci beaucoup balde balla o weltanama moƴƴa wonɗo kadi ko ligne allo o wawi hewtude hay joni e 78 116 38 82 38 wawa wadde participé ɗo o lallo ko fala mi okkamo maye yaade joni kadi ko guile yaten ni mboma
o hallay parce que no wodi o fokkiti Guinée Bissau so hewtino Guinée Bissau mi o waɗa feere o yanala J15 o innama ko min lulimo e makko boba haalam men ko fo naɓatama Bissau ko allo on acci toñgol balɗe ɓe no mi toñani on ko jikku moɗon tan mi wohli no laranɗo acci Diallo hono a toñ balɗe ɓe mi haalade li mimi ɗo ko balɗe gaɓɓe o ono andi non si woni ka faala mi haala jikku yetto Diallo ɓe a faala mi haala no grawol ok graw accu haala jikku yetto balɗe ɓe tan mi weltima très bien e émission mi wallahi ko noon jokkere merci beaucoup wallahi mi weltima très bien ni kay woni onono monta yimɓe ɗiɗi ngara 100% ɗini notma ɗi kollira e miijoji mumen tawa ɗi weltini très bien ko lo way kay woni jokkere en ɗan quoi ɗo kam mbawa miidirende ɓe ɓeydi jokkere en ɗam ɗe fof koye hunde wotere allahuma amin an kadi yana ɓooya ƴettama e nder émission a ɓooya juuta ɓooya ɗo weltinde minen amin way tawi minen minen fof minen mboɗɗuɗo leggere minen ɗo kadi machallah ko émission o weli minen merci beaucoup voilà ko addi hen ko Adama Sabali mi salmini ɗum e artiste mo Tuuti Besel e kala artiste pulaɗo min calminiɗo e Jamsi Boro e ɓiraɗo d'accord kamɓe fof ɓe weltanama kala Tuuti Besel fof salminama kala fas Tuuti Besel salminama wonno Zeyna Balde en Wude en ɓe fof salminama Ami Besel en ɓe fof salminama ndessal Vélingaraɗlaɓe piw salminama par ce que kala yiɗɗo Tuuti Besel rek o salminama giggol hay goto ala coggu giggol neɗɗo so yiɗima tun a foti mo yiɗude acca mayyade e goma sans plus tarde e gomba o ara o halla ko parce que no fokki toi-même tu le savais wonami sato tout le temps si wona e layalti lion de la Lyon aussi le lion de la Guinée aller là boma spécial 2022 miɗo yafini e France jiɗi Guinée Bissau fop mi andintini on honɗum e dimanche faddo ɗon boma face en face onon en boma e lendi hara hiɗe ngaabu e dimanche hiɗen e nder Guinée Bissau machallah si mi yewto mi waɗa yayona a jonna si junkun jonnima waɗo yayona anda si a heɓi tawi a jonna ñañande noon ko Guinée Bissau watta ha yona awa ɓe Guinée Bissau ɓe fop ɗo sabba aɗon loto ɗon goma mais mi goma sen pariɗo e régla e compte o après regle compte parce que ɗa andi ko mi yette jalloje mi haccata e fus mais nak mi lulima kadi e J15 si Allah jaɓi waɗa feere ya innama ko sistadi ha imminima ha e makko kanko goma may yaade Tuuti Besel ñañande hiro jenggu Fuladu ngon toon e Grand Théâtre okken ɗum Aminata Seydi ɗo e Wakam may yaade e Tuuti Besel
Dr Seydi ɗo e Wakam kanga ɗo salminawa wonɗo ko ɓoggol ɗo bisimilla makko. Allo oui. Oy nalato Jantul nalato jantu iɗo e jam alhamdulillah. No welde seeɗa tunnani ade yamata émission mo on no weli fes. Merci beaucoup inde yettore ɗo noddira honto. Min ko oɗo iɗon jogui Alphajo Dara. Alphajo Dara ko Alphajo Dara morso makko mo falɗa oɗo ko kalifu waddata belduɓe. Allo walla waɗa mboma no woni ga goma eyyi d'accord probléme ala. ok merci beaucoup o weltanama moƴƴa hina seeɗa o landi Alphajo Dara o yiltiti ko goma hare si jiwum ko jonnima waɗo yona haray o weltanama moƴƴa hina seeɗa ko lo rek tuuti besel ko Hero Grand Théâtre Jengu Fuladu kamɓe fof ɓe salminama par ce que kamɓe kadi ko immiliɓe ko pulagu no yaara yeeso. Grand Lamine kankadi o weltanama moƴƴa e kala wonɗo Jengu Fuladu ɓe fof ɓe weltanama guelogal en vidéo bu bees kamɓe fof ɓe weltanama par ce que on ñan kamɓe fof ɓe hari noɓe to ɓe mom ko yiɗu pular ha ala ko ɓe wawi sendodade pular kamɓe vidéo bu bees kamɓe kadi ɓe weltanama moƴƴa no hina seeɗa wonɗo ko ɓoggol ɗon no wawi hewtude. Allo assalamu aleykum. Wa aleykum salam. machallah weli moƴƴa. Merci beaucoup. Min beltima moƴƴa. Min ɓuuri weltade. Chaque samedi minen jooɗi ɗo miɗen daara on sitti avion. Merci beaucoup. Ya Allah nabru fulɓe ɓe yeeso. Allahumma amine. Allah hokka en cellal e sellirede. Amin. Merci a weltanama. O weltanama moƴƴa hina seeɗa par ce que enen fof ko pulagu immani ɗe ya pulagu yaaru yeeso wonen hayso wonani premiére mais wonen deuxiéme position mais mi andilaka enen ɓurta wonde premiére position par ce que pular ala ko ɓuuri welde pular inchallah ko lo rek yeeyade Kajjel Kande wo lele yaade Kajjel Kande arte e plateau e mbiɗo salmina MK depuis Italie kankadi miɗo salminamo moƴƴa producteur kankadi mi salminimo moƴƴa hila seeɗa kanko waɗantala affiche ji ɗi kala yiɗon affiche diha ko kanko MK waɗantala affiche ji ɗi. Merci beaucoup MK yo Allah yoɓe ko moƴƴi e ko ɓuuri e moƴƴude Allah firta arsikeji dumbakata wonno ko ɓoggol ɗo o wawi yettade. allo bon ɗa wawi artude hay joni. ɗo wawi artude hay joni e 78 116 82 38 o wawi wadde participer e l' émission ɗo o arta joni o waɗa participer o lanno dédicace ji makko o okke si Allah jaaɓi may yaade Kajjel Kande. Lumière divine émane des entrailles d'un beau terroir. Sonkodou, la princesse de la musique Fouladou, s'est façonnée par la grâce d'une culture poulard. Des valeurs humaines et sagesse hors du commun. Sa vie est une bénédiction. La beauté de sa voix résonne dans nos âmes à l'infini. Couronnée par sa mère, la reine aux décibels assimilés est devenue la fierté du terroir. Une déesse vénérée par le peuple.
Yaya Kande princesse de la Fuladu kanko woni Kajjel Kande o salminama moƴƴa France laaɓe fof salminama mi weltano Diadiang Adama Hawa ɗon e anamɓe ɓe anamɓe ɓe fof salminama kala joɗiɗo anamɓe miɗo hiwromo moƴƴa ɓe jawɓe kadi miɗo hiwroɓe mi yejjitali kadi ɓe jawɓe ɓen haray Mariama kankadi miɗo salminamo moƴƴa Mignan la princesse miɗo hiwromo moƴƴa hina seeɗa kala wonɗo jawɓe rek mi innimo jam ñalli e makko ɗo e émission nantondiren pulago hara mi salmini jama on fof hina o ma o mayyade jami mayyade e jami yiltoɗen kadi Guinée Conakry seeɗa ko ɗo ko ni rek ko ya no ambiance on no weli machallah ko ni rek yehen Guinée Conakry yehen Guinée Bissau yehen Benin fo en yahay dal ɗo kala ko falɗo voyage de en yahay si Allah jam surtout ma Fuladu 100% ko Fuladu aw mayyade e jami sora no amano asora ha heba ko sora ko ñaari kon ko lo rek kanko wonno jami o weltalawo woɓe koldaɓe arde ɓe jawɓe ɓe arde ɓe welingaraɓe kadi noddama ko min noddi ɓe welingaraɓe mi noddi ɓe kulkande mi noddi ɓe daabo min liɓe kamɓe fof ɓe jooɗo ɓe daara émission laltodiren pulago ko musidɗo moɗon bandirawo moon sista Diha kanko waɗanta o émission Oumar Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax sama professeur bi fàttewuma ko maa ngi koy nuyu di nuyu sista Josta di nuyu Ndat Thiam aussi Ndat Thiam maa ngi koy nuyu bu baax a baax fàttewuma ko di nuyu sama grande sœur Fifi maa ngi koy nuyu Fifi Fall Fifi Kane parce que xale bu yaroo rek day bërle ay yaay bërle ay mag macha allah looloo tax dama bërle ay mag macha allah di nuyu sama mag di Fat Bintou depuis Kolda kankane mi hiwro mo moƴƴa madame Jeyte mi hiwro
deuxième femme Aminata Dia Aminatou miɗo hiwroma moƴƴa mais o anda Keynam noon wo acciti on joni ko min toon Keynam Hamidou Dieyte depuis Espagne mi hiwrike o moƴƴano hila seeɗa joni Keynam ko min tullodata wo acciti on nani teddugal e moɗon Allah wurnu sukaɓe waɗa barki jajam Fat Bintou accida o e modi moɗon ha ɓoya juuta ko ɗum woni aduna debbo ko dewgal mo ala dewgal haray no manki ha yalla okkor kala mo ala dewgal mi on mi subike no Moussa Bala déjà ko troisième femme ko lo rek mi salmina Diadian Hawa ɗon e anamɓe ɓen fof mi hiwrike ɓe moƴƴano hina seeɗa Jali Bakary kanko simbanta kala artiste Fuladu presque ñañejo ko Jali ñañejo won ko ɗum tuuti besel kanko simbanta mo bandi mayik en bandi miijo en kanko simbanta ɓe fof kala presque artiste yo ko kanko simbanta mo ñañeru ko wawi ñañeru ko masala maye yaade Jali Bakary Jali Bakary addani on Amady yecciro ɓawo ngo jeyi yeƴƴiro ɓawo go waaw min kala miɗo yeƴƴiro ɓawo go machallah o weltanama kanko woni Jali Bakary émission o gasi tak allahu lanɗo nu tawna en kadi e yontere hande si Allah jaaɓi mi accida on e bandi miijo woodi landinoɗo bandi miijo mi weltinamo seeɗa après mi waynito ɗo mi rewata mi waynito wonirɓe ko réseaux sociaux on weltanama moƴƴa hina seeɗa e kala wonnoɗo darde émission on mino weltanomo moƴƴa mino innamo yalla yoɓu ko moƴƴi e ko ɓuuri moƴƴude fati ɓen yo Allah lanɗo fewne yaafoɓe
yafuɗa ɓe fureji yafaɗɗi nawnuɓe ɓe yo Allah lanɗo dikkimɓe okkora en cellal e balɗe e battane moƴƴe kala wonɗo e prison yo Allah lanɗon artirmo e ɓeygure makko par ce que ɗo andi kaso wela kaso no muusi laamu kadi no weli hay sikko ñallal mais yo Allah o ɓeydan en jam concert de la Kaslor ñande no Ousmane Sonko on est tout minen fof ko ɓaawo maɗa mais woni mais nakka aussi ñande concert de la Kaslor o min di ha je ne suis pas d'accord no wodi nawnuɓe no wodi jogiiɓe fatunde ko non par ce que mi yii hay tubakoɓe sa waɗi ɗum victoire waɗi ɗum ɗon machallah no foti mais yallah ɓeydan e jam kala ko moƴƴi e ko ɓuuri moƴƴude yallah lanɗo waɗa en ɗum que le meilleur gagne yallah bon week-end à vous merci beaucoup après ko DJ Yaya arta wanno émission 224 dédicace kanko woni DJ Yaya joni o hewta si Allah jaɓi bon week-end à vous bye bye sister di hay ñoom bisous bye. Oh yeah. assalamu aleykum denɗal ngal mbimi e mbimami e kala ko wawɗo wonde o innama jaam ñalli e moɗon ɗo e émission meɗen nantodiren pulago ono e musidɗo mon bandirawo mon Khadijatou Diallo ɓuura andirede Diha kay waɗanta o émission tous les samedis 17h30 ha 18h30 ɗo e Jama TV en salmini denɗal ngal mbimi e mbimami kala kadi ko ɓiɗɗo pullo wawi wonde o innama bisimilla makko o noddama ɗo par ce que ko pulagu noddi ko Fuladu noddi si ɓiɗɗo pullo noddi enen pulagu en foti immade daroɗen nangodiren ko noran par ce que ko jingayo ɓuuri doole si vous voulez participer dans l'émission ɗo wawi wadde 78 116 82 38 78 116 82 38 ko ɗo ran Fuladu